Ceerno Mansour e Ceerno Harouna ɓe mbayni ko ha toon to Fas Subalɓe ɗum heedi ko banggue rewo Madina Gounass e ɗum noon Ceerno Harouna ka goto e yimiyankoɓe ganduɗa ko baɗowo jime baɗɗe fayita ko Daka ɗo to daariɗen ɗo hannde ɗum noon holko mbiyata yeeɓiyankoɓe sen meɗen Fitirla TV kala to mbawi wonde jokni aduna ni notade e ngoɗo noddago sikki ala ñande yonti Daka kala ɗo gonɗa e nder jokli windere tinɗa garɗa e hatta e softere ha kowata to giɗa ko kisal tan gonɗa kisal to diine kisal to cellal kisal to enɗam kisal to moƴƴereji banggueji foof eyyi joni noon Daka sifu mum sifotako moƴƴere sifu mum ala mawni daw sirru nder mum daw dokke ɓuuri mum foof noon koto Allah ummi subahanahu wa taala kanko woni joom windere nde foof ko makko immori ceerno gatanamin banggue jime ɗe bisimil ilahi koye inde joomam puɗɗimi yimram bun saydou dine mi juule Muhammadou ɓurnaɗo windere mo adunaru tagira joom lasli dine almudo wallam hakkille rokkam e timminde yumram bun saydou dine hoto tampo jiilaw jogo fimde jeɗeɗa ƴoga ko jarɗa ɗo siraji dine maalo to belɗam wajuji zamzam e ka haala ceernam nder jewte dine ardi ko mbiɗo wiya e sifa umru ceernam Mouhammadou Saidun siraji dine dokkaɗo timmal kala ilmu gandal l'islamu joyi calli aɗa humni dine kotonere giwɗa gurel e gangel fof maɓɓe fof ma ko dine to yirlaɓe peñɗa e nder reedu Fuuta garɗa e kolda gam lewde dine o yeehi Makka wangi kala joklitimmi o juuri Muhammadou ɓurnaɗo dine gila ceerno hamme joom lasli gandal o haalino ceernam ene laaɓi dine waliyaɓe kawri aɗa laaɓi dokkal koto Allah joomen woni jobdi dine seeren ɓe kaali mbaɗi defte mbindi almuɓe jangi joom lampa dine a rokkama giɗgol e nder ɓernde annabi ha feeñi wajahi ka sunnaji dine a ronti Muhammadou ɓi bajjo Aminata kama Cheikhu Tijani ɓeydowo dine ko Qur'ana labiɗa e hadisaji annabi dokkaɗo sayfiyu l'islamu dine ɓamtoyɗo l'islam kala jokli jomen e hadisaji muɗum ha ñalngu dine ñande yonti Daka tinɗa nde garɗa ha kota to giwɗa ka kisɗo dine daw sirru nder mum daw dokke ɓuuri mum iwi ɗum to joomen ɗo deweteɗo dine koye sirru Daka ndewtaɗo joomma nduwoɗa ko jiɗɗa keɓa hayru dine ñande samedi hirnda joom dokke yamira nayi jokli windere notima dine kala hoɓɓe bisma wajuji mbaja wasiyaji mbasiya e gondigu dine ko on jamma fecca kala goto rokka ko ina hani nawɗa aɗa golla dine yogoɓe ko pecca ko Qur'ana dokka ɓe hen ko sayfi hadisaji dine yogoɓe ko pecci ko salatul fati gam julde annabi ɓeydowo dine ñande weeti altine ñande mum ne waɗi woni dahi ɓerɗe ceeri go gondigu dine sakama hoota ɓuuri kewɗe keɓɗa nawta to giwɗa aɗa golla dine machallah e tigui a jarama Ceerno Harouna Diop wonnani bandiraɓe fo weltare holno hitande binɗa nde ɗo yimre nde ɗo yimre ko 2008 nden mbaɗɗa yimre nde to nokku men Fouta
walla 2007 astahfirullah mbaɗɗen yimrede nokku men Fouta ko nden on saaha mbaɗɗen yimrede ha paari ceerno Ahmad Tidiani Allah addi ɗum toon to nokku men Waali Jantan garɗen toon kawrɗen makko toon jiiɗen makko toon jaaɗen makko ha Gurel ɗon ɗo Gurel ɗo ko ɗon saktanɗemo yimrede jimanɗemo ha gasno yimrede o jogui hen beelama no fewi o welti no fewi ñande mum o sakta yo yimrede sakta e banggueji foof sabu wona enen tan kewtoto yimrede tigui a jarama ceerno Harouna